bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiramon habaruji mon e demgal Pulaar oɗo ñalawma aset awri ko goho lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi titruji men ɓurɗo mawnide ko États-Unis puɗɗoɗen noon ko cuuɗi ñawoji gonɗi toon to New Jersey gonɗi toon to Californie gonɗi toon kadi to Nevada ene wayno mbawi wiide wonde ko kanko Donald Trump yimɓeɓe o nomi pour won procureur surtout nangude walla nawde yimɓeɓe ɓe wiyata ko añum makko toon to tribunal ɗum wayno ɓen cuɓorani rewani lawol ɗum noon hawnaki ɓeɗon ma perdu poste uji men kadi hawnaki ko ndewi ko kañum koye ma bonnis habaruji men international mayno puɗɗoto toon to Nigéria ɗum noon ko kanko Donald Trump ene wayno menasi ñalawma hen Nigéria sibabude takkude ɗumen wiide wonde kadi mbaɗa chrétien ji wonɓe toon to Nigéria habaruji men international manaw en toon to Tanzanie hono kanko gardino leydi hono kanko Hassan ene wayno ko kanko kadi woteji mbi ko kanko gañi woteji banɗe toon ɗi non hande partiji lundu ko kalata mbi kene wona temedde jeeɗiɗi neɗɗo warama yimɓe seppoɓe toon salade ɗumen ɗiɗo résultat ji habaruji men international cekkitorɗen ko toon to Mauritanie neɗɗo goto liggotonoɗo ministre de l'habitat donc conseiller meeɗi wonde kañum hoɗum conseiller ministre Sidi Ahmed ne tawama ene ligga walla ne maayi galle muɗum toon to Tafrak Zen ɗum woni titre ji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gartu joni joni jañiɗen hen Radio Jowol Sare International dole lingu gondia kono dole Radio Jowol Sare ko hettuyankoɓe mum Amérique Asie Océanie Europe Afrique no keɗo Radio Jowol Sare International wonande jogiiɓe publicité jokkodir eya radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto radio Jowol International bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji men puɗɗoɗen ko États-Unis ɗum noon ko toon to Washington e tumnade kadi winda toon to CNN goto e ɓurnoɗo ɓoyede toon to FBI ligguiɗi kene wona duuɓi nogas toon to FBI ene wayno forçama kadi kanko hoore makko yo yaa retraite ɗum noon koye lewru nduɗo wonandu tumnade ko yalti no wayno ko kanko biyeteɗo Aaron Tapp ko neɗɗo mo ganduɗa ligginoɗo ɗo e FBI surtout bureau maɓe gonɗo toon to San Antonio ene wayno ko gardinoɗo kadi ko fate en enquête aji baɗeteɗo ko fate annimo kanko Donald Trump mo takka wiya wonde komo sala on yiɗi firtude woteji résultat woteji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas hakkude makko e kanko ancien président Joe Biden ene wayno ko kanko Aaron Tapp ene wayno tumnade hande neɗɗo takkiɗomo walla takkiɗo bureau makko wi wonde ko oɗo saha joni ene wayno ɓe porsimo pour wonde ko lewru wonande mois de novembre kanko hoore makko nde noon tata liggade FBI o yaha retraite no ɓe mbirni ko o ligginoma e ko fate enquête aji baɗɗinoɗe surtout yenna taw ko kanko Jack Schmidt ardino ɗum pour ƴeewde holko woni sababu Donald Trump holko wonno peeje muɗum e salade woteji bannoɗe hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e surtout yen e wayno ko kanko kadi woni toppitino ko yimɓe ɓe ganduɗa supporteur uji Donald Trump wiyanoɓe kañumen koyemen ko électeur uji e suɓaɓe ɗum noon yo gar kañumen koyemen compté e nokkuji ɗi ganduɗa kanko président Joe Biden walla ancien président Joe Biden o gagni surtout ko nokkuji candidat ko démocrate en koye wonde fof kanko oɗo ene forçama yo yaa retraite ko jiiɗa e ɗum yimɓe tato kadi kañumen koyemen ko liggoronoɓe toon to FBI kadi ko yimɓe jogiiɓe humpito no feewi toon to FBI ene wayno ko yalti ñalawma kamɓe koyemen porti plainte ono Kash Patel gardiɗo FBI e kadi kanko kadi gouvernement makko kanko Donald Trump ɗum ɗo fof e wiide mabɓe kadi ene wayno koɓe mbaɗi kutorima FBI kadi ɓe kutorima médias sociaux ji pour semnorade yimɓe ɓe ganduɗa liggotonoɓe toon to FBI e kadi ene wayno ko oɗo saha joni ɓe kutorima FBI pour ko fate kaɓorgal politique donc ɓeɗon ko hen goto wiyete ko Brian Driscoll adduno bureau FBI kene wona lewru ɗum noon koye balbal kanko Donald Trump nde ƴefti laamu nde goɗɗo kadi biyeteɗo Stephen Johnson kañum ne wayni ko Kash Patel nomno ɗum yo won directeur adjoint FBI ɗum noon to bureau maɓe gonɗo toon to Washington e goɗɗo kadi biyeteɗo Spencer Evans kañum ene wayni adduno bureau maɓe gonɗo toon to Las Vegas
en wayno ɓe mbi wonde ko Kash Patel hutorima FBI pour beele no wawa dandude liggey muɗum. ɓe mbi wonde ko non seulement Kash Patel o waɗi golle ɗe ganduɗa golle lundiɗe huule ɗum noon e wayno ko suɓade waddude FBI kutorgal politique au lieu de hutorade ɗum ko no foti hutorade ni pour rende américain ji ko wawi wonde fof ɓe bindi ken woni 6jeetati page ɗum ɗo kadi ko gueɗe ɗe ɓe kaali hen ko fate en holko woni sababu ɓe porti plainte hono kanko Kash Patel gardiɗo FBI e kanko kadi gouvernement makko kanko Donald Trump sibabude kamɓe fof hutorade FBI pour gueɗe politique e surtout yen wattade yimɓe ɓe ganduɗa ɓe jiiɗa walla ɓe yimɓe ɓe cikkata jiiɗama kanko Donald Trump ton walla toon to Virginia e tumnade kadi ko yalti toon to journal biyeteɗo Politico ene wayno ko ñawoɓe tato walla cuuɗi tati ñaworɗi gonɗi toon to nokkuji ɗi jiida ɗum noon ko toon to États-Unis ene jaa hen wonɓe toon to Californie wonɓe toon to New Jersey wonɓe toon to Nevada ene wayno ko ñawoji ɗe mbaɗi oɗo sadio no wonande ɓeɗo ɓe ganduɗa kanko Donald Trump omo ƴeftamo noon ɗumen yo won avocat ji taw ko gouvernement fédéral ɗum noon koye procureur uji ene wayno ko hawnaki ɗum ɗon kadi ma won sababu hono kanko kawuji makko kanko Lindsey Halligan oɗo sa joni dewɗo e kanko ancien directeur FBI hono James Comey e kanko kadi gardiɗo toon to justice toon to New York hono kanko kadi Letitia James kanko donc kanko Lindsey Halligan affaire makko ene wayno ko jogor ɓurde bonde siwabude kanko Lindsey Halligan haysindo procureur ji goɗɗi ɗi ganduɗa en kamɓe tribunal ɓe mbi wonde no ɓen numirani wona hunde rewde lawol au moins ɓen ɗiɗon procureur ji kam au moins kawuji ɗi gaddi ɗi procureur ji goɗɗi ɓurɓe jogade humpito ene wayno ciññini ballodira e mumen pour ko fate ɗiɗon enquête aji kono noon e wayno ko kanko Lindsey Halligan non seulement enne no ƴeftirani wona hunde rewde lawol e tugnade ɗiɗo cuuɗi ñawoji tati ɗiɗon nokkuji limtaɗi kokali kono noon e wayno kadi ko kanko hoore makko ala fof procureur goɗɗo mo liggudi saabu surtout henne yimɓe hewɓe ɓurɓe hewde humpito toon to département justice koko calino ko ɓooyi kañum koyen huccitande kanko James Comey ancien directeur FBI addudemo yesso ñawol walla kanko Letitia James e wiide mabɓe kadi sibabude takka ko hunde nde ganduɗa en wawa darade yesso jury ko wonde fof ene wayno kadi fata balɗe garoje ɗe ko fate kanko Lindsey Halligan hawnaki so tawi yandinama wiyama nomgol makko ko hunde riwsande ɗum noon hawnaki kadi gueɗe ɗi kanko hoore makko ɗowroyde contre ɓeɗo ɗiɗo ɗum noon kadi koko jogor samde tumnade hande Politico waali siftindon tan journal Politico woni kañum hoore mum analyse muɗum basi ko yimɓe ɓe ganduɗa ko joguiɓe karallagal no fewi ko fate e droit wonɓe toon université ji mawɗi kadi ko yimɓe kadi wonen kadi ko mennoɓe wonde kañumen koye men ñawoɓe walla procureur uji donc e wiide mabɓe ko hawnaki kanko Lindsey Halligan ɓuri famede ko ɗum ɗo makko nomination makko tawde ko nomination mo rawani toon to congrès ma riwti e kadi ene wayno kala ko rewno ko fate ene kawuji ɗi ƴewti contre ancien directeur FBI kanko kadi Letitia James ɗum ɗo fof koko jogor samminete nde habaruji men États-Unis tugnade kadi ko journal biteɗo Hill ko haali en wayno ko kamɓe démocrate eɓene jantini dole mabɓe toon to New Jersey campagne gonɗo toon hakkude ɓeɗo ɗiɗi yiɗɓe wonde gouverneur uji goto kanko biyeteɗo Mickey Sherrill ɗum nami ko yiya e balɗe noon kanko ancien président Barack Obama kanko hoore makko wawi yentude campagne mo oɗo gouverneur candidate gouverneur toon to New Jersey donc tugnade hande kono Hill ko alen wayno ko kanko Mickey Hill balɗe ɓennuɗa en yiya wonde ko ɓuuri républicain o tan ko toɓɓere walla feccere toɓɓere ɗum noon ko hunde nde ganduɗa en kamɓe démocrate en haysinde ɓe ɗamini no fewi kono en wayno ɗo kebbinani hen doole mabɓe no fewi wote ɗe waɗata ko to ñande talata garoɗo en ɗum noon hawrata ko ñande 4 lewru novembre hitande ujunnaji 2025 donc ɗum waɗi kanko ancien président Barack Obama o yiyama onde kanko hoore makko surtout oɗo weekend woni koye wadde peeje fof beele yimɓe démocrate en walla surtout supportoɓe démocrate en beele kañumen koyum enen jalta ñande talata nde ɗum noon yaade wotoyde wiide makko kadi ndeɗo hitande ujunnaji 2025 woteji gonɗi en ɗi ko wona woteji normal ko woteji bawɗi hisede tan so tawi yimɓe hewɓe jalti ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko ancien président Barack Obama kanko ɓuuri wonde oɗo sa joni neɗɗo mo ganduɗa en mo kamɓe démocrate en walla kamɓe siɓi démocrate en ɓuuri wawde heɗade kongude muɗum ɓuuri kadi wawde yettude makko haqqille kanko
kanko Barack Obama kala nde ummi hawnaki mo wawa kadi wallude yimɓe ɓe ñaññude ko fati ɗiɗo woseji donc siftindo tan ko woseji ɗo e États-Unis kadi ko ñande talata garoɗo hen ɗum noon ko état ji kewɗi waɗi hen toon to gouverneur uji cuɓete en waɗi hen toon to sénateur uji e représentant cuɓete en waɗi hen kadi toon to maire uji e poste uji kewɗi ɗi ganduɗa taw ko poste uji politique wayno ñawoɓe ko way noon hande habaruji men to États-Unis ko ñumbete joni toon to républicain ji walla toon to maison blanche ko holgono candidat pour républicain ji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeetati donc ɓuuri wawde ñumbede oɗo saha joni ko ɗamina ko wonde ko kanko Vance mo ardo ko ticket e taw kadi wonata vice président makko ko Marco Rubio ɗum noon e wayno ko so tawi ɗum wodani en wayno ko jiida e Vance ɗamina oɗo saha joni ko hawnaki ma toon to New Hampshire en wayno ko ɓuraɗo wawde vote nder ko jeeɗa e makko kanko Vance ko Nikki Haley kañum meeɗi wonde kanko gouvernement makko kanko Donald Trump ɗum noon kay manda makko gatan ko jiida e Nikki Haley hawnaki ko kanko biyeteɗo Tulsi Gabbard ɗum noon ko sifti ɗon démocrate en wayno liggotoɗo oɗo saha joni kanko gouvernement makko kanko Donald Trump ɗum noon ko rewaten ko kanko Marco Rubio donc ɗamina tan en wayno so tawi Donald Trump kañum hoore wonani candidat ɗamine ko ɓuuri ɗaminede oɗo saha joni ko haqqillaji ko walla ko fuɗɗi ñumbede oɗo saha joni ko hawnaki ko kanko Vance mo dakkodire no Marco Rubio pour ɓe mbawa waddude équipe ɗum noon en tunnade kadi haalluji jaltude toon to Yano University to Mississippi en wayno étudiant ji kewɗi gullini nomo mbi wonde ko kanko Vance yo won candidat pour wonde président uji mo mbiyata 49 ɓiijo ɗum noon ko hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeetati kam ɗum noon ko wawi wonde fof en wayno ko kanko jeeɗi Vance o jaabima ɗiɗon gulaɗi wiide wonde ɗum ɗo d'abord ko ɗum ɗo ko yaawi taw haalede affaire ko holgo noon candidat ji ɗum no fof firti noon won ko hawnaki ko ñuɓeteno ko kanko Donald Trump est ce que mo jogori wonde candidat ɗum ko hunde en wayni ko fuɗɗinde oɗo saha joni yejjitere kamɓe républicain e kamɓe démocrate banggueji ɗi fof goto fof noon ƴeewa hol jogorɗo wonde candidat pour kadi ɗaɓɓude ardade leydi États-Unis ɗum noon ko hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeetati kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Nigéria e tugnade kadi ko journal The Hill hande ko winde woni won kanko Donald Trump ene wayno ko o menasi e ñalawma hen hono Nigéria ɗum noon nde wawi wiide wonde ko yamirde hono département gardude défense leydi ni hono kanko Peter Hegseth yo para ene wayno ko hawnaki États-Unis ma noddu militaire uji walla ma wadde golle toon to Nigéria ɗum noon e wiidema ko kanko Donald Trump ɗum ɗo fof ko wallude yimɓe ɓe ganduɗa taw ko chrétien ji oɗo saha joni nana mbare toon to Nigéria wiide makko kadi wi wonde so tawi gouvernement mo Nigéria kañum hoore mum wawi continue ne yamirde wonde ko yimɓe chrétien ji ne mbare toon ɗum noon en wayno ko kanko États-Unis maɓe mbadde fe bawɗe heñirede pour ɓe mbawa dartinde kala balle ɗe ganduɗa ene walla balle walla jokkodiral ngal ɓe mbadda ɗum dokkanno Nigéria ɗum noon kadi ne wawi kadi ɓe mbiwi kadi mbawi kadi kamɓe koye mabɓe yaade toon ɓe mbawa hutorade petilaji pour wawde momtude kala ɗeɗo pelle taw ko pelle groupe aji islamique taw ko terroriste uji men ɓe mbiri ɓe ganduɗa kañumen koye men mbaɗata ɗiɗo bonandeji ɗum noon ko taw ko warde Nigéria naɓe taw chrétien ji ɗum noon e wayno ko kanko Donald Trump ko windi ko oɗo e on yalawma kanko hoore makko rokki jamirore hon département mo toppiti ko fate guerre pour ko yo fewnit ko wawi wonde fof kala action pelliti yande toon to Nigéria ko hunde wonde jogorde wonde yawde e kadi ko hunde jogorde wonde bonde e kadi ene wayno ko ma wallu ɗum noon ne wayno ko ɓe jaɓata toujours hono yimɓe mabɓe saw ko chrétien ji hono mabɓe taw kañumen koye men en attaqué toon to Nigéria ko wawi wonde fof ko adi ɗum ɗon tan ko adi han kanko Donald Trump on poste ɗum ɗon hono kanko gardiɗo leydi Nigéria on kanko biyeteɗo Bola Tinubu o windino wi ñande samedi nde o wi wonde ko gouvernement makko kañum hoore mum nana liggodo e États-Unis pour ko fati habde terroriste uji surtout takkude Nigéria wonde ko leydi ndi ganduɗa hen kañum hoore mum nde jogaki ko wiyete tolérance ɗum noon nde jaɓani kala diineji goɗɗi wonde toon ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa hen wona donc en wani ko kanko Tinubu haali wi wonde ko sifade Nigéria wiide wonde ko leydi ndi ganduɗa hen kañum hoore mum gonɗinani walla yamirani kala ko fati diineji goɗɗi gonde toon walla yimɓe rewɓe diineji goɗɗi gonde toon hoye ɗum ɗon en wani nde won jiidani ko woni kongira gongol ko Nigéria e kadi ko hunde nde ganduɗa hen kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa
ko gede ni ganduɗa en kañum koye men lundiɗe kala peeje ɗe ɓe mbaɗata toon to Nigéria gouvernement maɓe pour wawde wallude kala ko wiyete en rende koddigal diineji e pine goɗɗe ɗum noon toon takko pour Nigéria naɓe fof ɗum noon ko kanko Tinubu windi ɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko Nigéria en sali kala ko fate persécution ene wayno tampinde yimɓe sibabude diineji men way ɗum kadi ko hunde nde jaɓetake toon donc adi ɗum ha hande ene wayno ko kanko ɗiɗo haaluji ɗi kanko Donald Trump ɗi winde média makko social ari wonde ko caggal nde kanko biyeteɗo Ted Cruz jeyaɗo toon Texas dow haali toon to congrès wiide wonde ko Nigéria ene foti nangede ko leydi ndi ganduɗa en jaɓɓoji kala ko wiyete en liberté kala ko wiyete en ndimago neɗɗo fof e rewde ko yiɗi fof ɗum ko fati diine donc wiide makko kadi kanko Ted Cruz hono leydi Nigéria kañum hoore mumen wayno ko waɗi génocide toon to yimɓe chrétien ji ɗum noon waɗi ɗumen toon taw ko balgol musgol ɗum ɗo fof ko gaddi ɗi ganduɗa ene kanko Donald Trump ko toon ƴefti pour takkude ko fati Nigéria gueɗe baɗini hen kamɓe Nigéria ɓe jabtima oɗo sa joni mbi wonde so tawi États-Unis ne yiɗi walludeɓe wallataɓe ko holno ɓe kaɓire terroriste uji e kadi siftinde États-Unis ko ɓeɗo terroriste uji yanoɓe toon e chrétien ji eɓe jana e julɓe eɓe jana e jumaji eɓe jana e jeeriji eɓe jana e nokkuji goɗɗi fof donc sibabude Nigéria kañum ɓuuri hewde julɓe toon ko ɓuri hewde dañoɓe caɗele toon to Nigéria ko yimɓe julɓe par ce que kamɓe ɓuuri toon wonde Nigéria donc ɓeɗo waɗa boni en koɓe ne wayno ko janata tan e nokkuji sibabude ɗiɗo ko église aji walla ɗiɗo ko jumaji janata tan koye ne wayno ko Nigérian fof ko kañumen janata wawi wonde fof ɗum ɗo ko kamɓe Nigéria koɓe saliɓe oɗo sa joni sifede comme ko leydi ndi ganduɗa en ñamdi wonde gouvernement mumen yamiri wonde chrétien ji yo mbaɗe toon to Nigéria habaruji men international toon to Tanzanie tumnade kadi résultat ji jaltuɗe ande taw ko commission maɓe électoral yaltini ɗum hono kanko gardinoɗo leydi o ene wayno ko kanko kadi gañi woteji ɗi timnata hande woteji cakkitiɗi limete hono kanko Hassan Révolution parti cama mbi wonde ko kanko dañi 97,66% e woteji goɗɗo noon toon ɗum noon mbi wonde kene wayno ko ɗamina ko kanko hoore makko cérémonie pour wonde mo arditade leydi ndi kadi pour duuɓi 5 waɗata ko samedi ɗum noon anda ko taw ko samedi hande walla samedi garo ko wayno wonde résultat ji ene waɗi haali ɗum ko commission électoral taw ko haali ɗum koye télévision maɓe national ɗum noon siftindon tan ko kanko Samia Salihu Hassan en wayno ko kanko debbo kadi jaaro joni duuɓi 65 en wayno ko kanko warima ko haalani haydara caggal nde ɗiɗo ko woteji ɗi gasi ko e woteji ɗi noon tumnade kadi ardiɓe parti kanko candidat biyeteɗo Camdema joguiɗo konngol mabɓe haalde journaliste uji français ji agence France Presse en ñan ɗum noon ko aljuma wi wonde ko eno e hiisa mumen kena boye temedde jeeɗiɗi neɗɗo warama toon ɗum noon ko sababude yimɓe ñañuɓe toon wiide woteji ɗi ko gujjaɗi ko wawi wonde fof ene wayno ko tumnade hande toppiɗiɓe ko fate sécurité toon e diplomate uji kadi wonɓe toon Dar es Salaam mbi wonde kadi wayno ko hawnaki mayɓe toon sibabude ɗiɗo seppoji walla ɗiɗo hareji baɗɗi toon caggal woteji ɗi mbaɗɗi ene wayno ko ene wawi limede kadi temedde ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko oɗo debbo Hassan wani kanko waɗa makko wardima leydi ndi guila hitande ujunaji ɗi no gasi ko caggal nde gonnoɗo président on hono Jan Maga Fuli nde sanke hitande ujunaji ɗi no gasi ko taw ko kanko wonno vice président wawi wonde fof kadi ene wayno ko ngolɗo kadi ko manda kadi duuɓi 5 ɗum noon kadi ko kanko ardi to leydi ndi ko wawi wonde fof ene wayno haysinde wonde ko woteji ɗi en mbi jaari no moƴƴi ɗum noon ne wayno ko tumnade hande ko anda ko kanko Hassan o wonduno ko candidat ji 16 goɗɗi taw kañumen fof ko jinna wonde candidat kono noon ko teskira en tan ne wayno ko yimɓe ɗiɗo candidat ji ɓurɗe andede ko fate lundu en wayno kañumen fof koko kaɗa wonde candidat ji ene jeeya hen hono kanko biyeteɗo Tundu Lissu kanko ardino ko biyete Camdema opposition groupe ene wayno ko kanko hoore makko ko cokaɗe ma won joni lebbi ɗum noon ene wayno ko fawa wonde ko janfima leydi Tanzanie ɗum noon ene wayno ko kanko hoore makko jaɓa ko wona candidat goɗɗo kadi ɓurɗo andede ko fate lundu hono ko kanko biyeteɗo Luhaga Mpina ɗum noon jeeya koye parti biyeteɗo ACT
Wazalendo ɗum noon ko parti goɗɗo kañum woni min woni ko haɗa wonde candidat ko wawi wonde fof man kanko Hassan kanko kadi kanko heɓi ɗiɗo woseji kaɓe mbiya tumnade hande commission électoral maɓɓe ko haali toon e télévision maɓɓe national ɓe mbi wonde ko hiisa maɓɓe ko 97,66% ko kanko gañi ɗum kanko oɗo debbo luggiɗo toon to Tanzanie. Kabruji men toon to Mauritanie tumnade kadi e journal biyeteɗo Shams Marif en wayno ko cadre goto diggoton toon to ministére de l'habitat on kanko biyeteɗo Sidi Ahmed en wayno tawama toon to galle makko omo ɗum noon omo ligga ɗum noon tumnade kadi e habaruji gummiɗi toon mbi wonde ko kanko oɗo wonno koye ministére de l'habitat diggotono e kadi en wayno koye ñalawma o tawama toon to galle makko gonɗon Tafrag Zayn tumnade hande habaruji enquête o ko kalimi mbi wonde ko kanko oɗo hadde makko mayde ɓe meeɗa antino mo jogui probléme haqqille walla mo jogui caɗele ñaw ɗum noon hadde makko mayde ɗum noon e tumnade hande enquête o ko haali mbi ko joom suudu makko kañum hoore mum taw ko origine marocaine ko kañum ani wayno rokki alerte o caggal nde teskiti woto makko ne woni gaari yeeso galle mabɓe e kadi kanko hoore makko jaabata téléphone aji makko ɗum noon wayno ko caggal nde yimɓe hewɓe koddiɓe maɓɓe walla koreji maɓɓe ngari toon to galle to maɓe kelli fallantere ɓe tawimo toon e tawi wonde komo liggi ɗum noon e wayno ko taw kadi déjà taw kanko hoorema ko maayi donc procureur de la république ari toon e nokkuji ɗi ɗon ene wayno ko enquête ne continue pour ƴewde holko woni sababu mayde makko ɗum noon ko wayno enquête o nene continue o meeɗi wonde conseiller ancien ministre de l'habitat hono biyeteɗo Sidi Ahmed e kadi kanko hoore makko o tawtornomo e woteji campagne électorale présidentielle ɓennuɗo liggidima no fewi kanko hono mennoɗo wonde ministre makko de l'habitat hono Sidi Ahmed ɗum noon ko habaruji ko gummiɗi toon de Shams Marif. Habaruji men international hande toon to Angleterre e tumnade kadi ko winda e journal biyeteɗo AP News hono kanko King Charles ene wayno wawi e ñande alhamis ɓen ɗo ƴefti décision ittude hono miñi ko biyeteɗo Andrew Prince Andrew ɗum noon e ittude ɗum e heftude titre uji muɗum fof pour nattude wonde Prince ɗum noon fof ko ari ko caggal nde kanko Prince Andrew nde gueɗe kewɗe jiita wonde inde makko ene ara toujours e kanko dossier ji makko kanko Jeffrey Epstein ɗum noon ko américain mo ganduɗa en ñawanoɗo walla nangunoɗo bartiɗo tawaɗen warti e kaso muɗum e nder hitande ujunnaji 2019 e kadi takkanoɗo kañum hoore mum yefta sukaɓe rewɓe ɓe ganduɗa ɓe keɓani duuɓi walla rewɓe ɓe heɓɓe duuɓi ni ene yeeye ɗumen walla ne hutoro ɗumen pour ko fate bandiyagal kanko Prince Andrew sibabude mo wonno e ɗiɗo lissuji ɗum woni ene wayno ko lewru ɓennude kanko hoore makko wi o yaafima titre on mo joguino biyeteɗo Duc de York ɗum noon ko e lewru ɓennude no yaafino ɗum ko noon en décision mo ganduɗa ene kanko walla kanko King Charles toon to Angleterre o wi wonde kadi wala sago waɗa pinir miñi ko ɗum noon e ɗum noon surtout kadi nde halluji kewɗi jalti walla kayitaji kewɗi bindaɗi hono goto e ɓeɗo sukaɓe rewɓe ganduɗa kañumen koye men toñinoɓe toon hono kanko biyeteɗo kanko Virginia Robert Gifford gila halluji muɗum walla defte ɗe bindaɗi ɗe jaltini woni e librairie ji ɗum woni donc kanko King Charles o felti heftude titre uji ɗi ganduɗa miñi ko heddorno ko fate ene wonde Prince e ɗum noon wayno ko caggal tawde ɗiɗon titre uji guittama kanko Andrew o nati wiyede Prince Andrew wiyete joni ko Andrew Mountbatten Windsor e ɗum noon kadi hay galle mo honno e sibabude kanko hoore makko jiidude royaume toon to Kingdom en wayno kono ko wiyama yo yalta ɗum ko yacci ɗum ɗo fof noon ko battande dossier kalese ɗo toon to États-Unis hande hono kanko Jeffrey Epstein e kandi kanko Donald Trump hawnaki kanko hoore makko inde makko ma continue yaltude hen e kadi woni ko hohoɓe hoɗɓe woɗɓe taw ko wonɓe Amérique wonɓe Europe e wonɓe ɗo e aduna he kadi gindi men ma jaltin so tawi dossier républicain ɓe jaaɓi yaltinde ɗum toon to États-Unis. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogan noon hannde ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma 7 lewru novembre hitande ujunnaji 2025 gasi haala ɓiyen mbaali jaam ha janggo kadi on jarama ko musidɗo mon Amadou Touré haldane mon.